on calminama on juurama on mbiyama bisimilla e nder ndeɗo tongode temedde ɗiɗi e jeenayyi yewtere men ngaalu yewtere ngaalu hande kalaten ko fati e cellal nana wona joni duuɓi 16 ko sukaɓe ɓe gandaɓe sukaɓe nam to banggue duuɓi kono noon joguiɓe hakkilantagal wawde darnude ko ina faabo rendu men ko hitande 2000 darnano taw darnano ɗum ko étudiant ji janggoɓe to université Cheikh Anta Diop fedde wotere ɓe ganduɗa nde wiyete ko ASFO ɗin étudiant ji noon ko ɓurno hewde mabɓe jaruno koko fati e cellal ɗum jibinano koye teskuyaji wonde guuri ɗe ɓe ummiɗe ɓuri tengtude guuri gonɗe e dande maayo ina jogo caɗele no fewi saaha ndungu wawde hebde e cellal walla mbiyen safaruji ɗi hande ɗi ɓuri tengtude so tawi caɗele ɓurtude mbaɗi toon ɗum ɗon ko ɗum musiba walla bomare mawde heewi wonde hen saahaji ni hoɗɓe nder leydi Sénégal ko ma tacca tenkoye e nder leyɗele goɗɗe ɓuri tengtude leydi Mauritanie guuri gonɗe toon gam safroyade ɓen sukaɓe étudiant ji nde teski ɗum nde mbi alay saago cakkanen ɗum ɗo feere ɓe darni ndeɗo fedde witede ASFO ASFO ko kelme nayyi tonga ɗon action sanitaire pour le Fouta manam woni daranade Fouta to banggue cellal guila nden faade joni kala ndungu ɓe ummoɗo ɓe jaaha nden nde ɓe mbaɗanno balɗe 10 ha joni nde arti ko so heewi yontere ɓe mbaɗa ɗum e guuri limtitinde ɓen sukaɓe noon hikka kadi ɓe jogori umminde ɗo lappol somi jumani ko tuggi 10 lewru août gam yaade maɓe garto hen e wo yoga e nokkuji e nder Fouta taw noon hikka ɓe jahata koye région de Matam saabu ene wayno eɗen mbawi wiide ɓe lomlomtodirat hakkude Matam e Podor Matam hikka hakke guuri 5 ma jaɓɓo kadi ɓeɗo sukaɓe hono no hannirno ni kono ma en duttu e fedde ASFO nde holto ummi hol sababu godalngal mum ƴeteɗen wadde ɓeeto woni bilan holkoɓe golli guila ɗo tubnade guure ɗe ɓe jeehi gaga ɗum ni ƴeewen so tawi neɗɗo yiiɗi wuuro mumen are holno waɗata holɗeɓe dewrata gam ƴewde koɓe noɓe cuɓorto ni beele ina fawi e lawol walla ala gaga ɗum ni kadi so tawi neɗɗo suuɓa wuuro men suuɓama holko waɗɗi ɗum wadde ɗo ɗo kalaten campagne hikko holnoɓe jogori yadude hen ɗum ɗo foof ko namde ɗe ganduɗa de ma en garte mabɓe kamɓe fedde ASFO ɓe neeli ɗo meɗnoɗo wonde hoorejo o wiyete ko Bocara Ndiaye hande ko docteur Bocara Ndiaye jafoɗon ko pharmacien kono noon ha hande ɗen mbawi wiide ko jaggal timmugal hay so tawi o ummimo université mo jokki wonde jaggal timmugal e nder nde ɗo fedde goɗɗo o kañum ko funere men saabu ko journaliste yaari koto banggue communication Moussa Sow ina wayno kañumni ko tergal timmugal e nder fedde nde hande ko kanko eɗen mbawi wiide ardi ASFO hade men nadde e nder yewtere nde Bocar min dokkuma calmina yeɓoɓe en jarama Michel Ly caggal tude Allah ena ɗum e Cheikh Namat Tidiane e CMB men min jetti on kadde yettore Michel Ly surtout invitation ma et amen de fedde l'occasion aussi pour remercier le président min calmi dendagal membre uji ASFO merci jarama Dendi Moussa Sow bisimilla e mawɗo hamme a jarama Allah jarama yiɗi fof mbeɗa yetta Allah e nuraɗo muɗum mbeɗa yetta jihnaɓam mbeɗa salmini kala jeeɓowo oɗo télévision ha tengti e Fuutankoɓe saabi kamɓe goni oɗo sababu wonɓe diasporaɓe e mawɗo galle o salminama donc kala jeeɓowo oɗo télévision salminama jarama duttuɗen ko adi foof e ASFO wonko meftuɗen hen seeɗa to banggue holto ummi holno jibina holto yaari hol sababu ɗum mum duttanɗen seeɗa wadde dartal fedde nde ha yimɓe ganda kam ɗum ɗo wona kecci umminoɗo eyyi ASFO en général ko yimɓe kalta ko rek ko mbaadi ganduɗa hewni d'abord ko renduɓe fannu c'est à dire ko wonnoɓe université ne jangga université Cheikh Anta Diop no yimɓe jooɗoto ne mbaɗa attaque tan ɓe eɓɓi miijo wadde programme mo ganduɗa hitande foof haaɓe jaa Fouta ɓe cafroya nde ɓe mbaɗi ɗum nde on année Allah waɗi hawri koye ɓe waɗi invité Wourossogui quelques mois plus tard ɓe mbaɗi caravane maɓɓe lappol nden ko kadi ko gardegol ministre Eva Marie Coll Seck ko temps Ablaye Wade 2001 ɓe mbaɗi kaskas personne jumani balɗe 10 ɓe gartiɗe noon ɓe dañi prix ɓurɗo mawnude e prix pelle santé e nder Sénégal par ce que nden pelle kawɗe nen ɗo gonno ɗen fof par ce que joni ayi ɗum noon e jeeya eko rokkiɓe doole gembude ɓe gandi hankkandi il faut nden fedde dadaro kuule mbaɗa bureau ji mbaɗa ASFO noon so mbi ASFO wona fof koɓe tan goni hen ɓe presque hay étranger ji
kadi wona kadi halpare ngoni hen ne waɗi kadi ganda aussi yimɓe woɗɓe gona ni halpare gona ganda kadi wona ni e corps médical jiya d'abord la preuve en est que notre président a haali joni ko journaliste de formation so ɗum ɓenni kadi wona kadi ni hayri hay renduɓe diine ne waɗi ni hay julɓe ne waɗi hefreɓe inde tan ko fuuta namdi kono noon asfo presque obtenu ko Sénégal fof aɓe jami au delà même Sénégal ɓe mbawi wiide nen frontiére uji men ko nande Mauritanie walla Gambie Moussa Sow mi siftino on Bocar Ndiaye jeeya ko wuuro men Woudduru docteur Bocar Ndiaye Moussa Sow jeeya ko wuuro men Kadion Moussa hande ko an woni hoorejo kono a ɓooyi e nder fedde nde so luttinima tarik fedde nde hol dani jibina hol sababu jibingol ngol e haade men arde holko golla e fedde nde comme no Bocar wi ni ko holko addi fedde nde he jibinede addi ɗum ko ɓeeɗo en kaliɗo joni ko étudiant ji fettere mabɓe ko hakkude ma jeeya walla ɗanti dane maje walla e nokku ganduɗa ilam ina arata toon taw kadi so yi ha ndungu joni waɗi walla hay sona ndungu ni taw eɓe goɗɗi cuuɗi cafriɗo soɓe jat toon eɓe mbaɗa hakke ñalawma walla ñalawmaji walla ko ɓuuri ɗum ko ɗum addi kamɓe soɓe yeehi vacance nde ɓe garti ga Bocar wini eɓe jooɗi eɓe jewta eɓe gone cuuɗi mabɓe université eɓe mbaɗata ko ɗon ɓe ndewi ɓe mbi en holno lelnuten ɗo fedde ganduɗa hitande kala eɗen mbawa walla kureji men ɗiɗo ko ɗum addi fedde nde jibina e hitande ujunaji ɗiɗi e goho woni 2001 ko mois de mars mbeɗen ni on wiyete somi ɗuminani woni wayne ko docteur Bouna Ndiaye gonɗo joni district chef district sanitaire Keur Massar kanko iɗi wonde hoorejo fedde nde ko on ɗon waɗi fedde nde guilnoen hitande foof e ndum e mois d'août walla mois de septembre min mbaɗi lappol donc yaati Fouta comme no Bocar wini e nder balɗe 15 walla balɗe sappo hande ni wonti balɗe 4 eyyi ronni ko balɗe 4 min gonno kono hikka kadi min garti e balɗe 4 ene wawi kadi min ɓosa ɗon kadi kono noon somi arti kadi e fedde nde woni nder hen ko docteur yaaruɓe fannuji foof safroɓe ko wiyete généraliste safroɓe sukaɓe safroɓe rewɓe safroɓe kadi mawɓe chirurgien dentiste woni safroɓe ñiiƴe safroɓe guite cardiologue uji e kadi Bocar haali ɗum joni kadi ina waɗi kadi yimɓe ganduɗa jeeya koye ko goɗɗum te gollata wayno journaliste en wayno juriste en wayno Amadou Wat jeeyaɗo cuɓlel ko neɗɗo kadi ganduɗa daraniɗo fedde nde ha no fewi donc soko ƴeewi asfo ko ɗum ɗo foof hitande foof ɓe min naw ko hakke capanɗe jeegom e jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi yimɓe e nder Fouta min cafro yimɓe min tokka ɗumen e leɗɗe min mbaɗa ɗumen kadi jewte kadi ene hirjinde yimɓe e won hen ñabbude donc ina wayni donc fedde nde ko ɗum ɗo foof donc on wiyete rendin voilà no joni ɗo meɗen gandi so wiyama fedde waɗi hakke duuɓi 16 saabu ko oɗo woni campagne mo mbaɗa toon 16 ɓiiju dongal ngal no wayni teddude e musde sono wonano gonga walla pellital tawanno ko on dootimo saabu min wonko gandumi en min mbeeɗi bismade on no ɗum wayni teddude son dotake ha joni ko pellital manggal woni ɗon comme so en duttima e wadde bilan o e ɓeeto o andude holto jaaɗon hol guuri jaaɗon holko waɗa toon hayso tawi en mbawa dañirde ɗum limiɗe tan jiɗirɗen ni ma wot kam ko mbawɗen hebde hen ma to effectivement par ce que eɗen kaala ɓe mbiyani sahani asfori hande sinno ko ɓiɗɗo debbo wonno presque woni taw dañi hannde duuɓi 16 sappo e joom hannde vraiment ko martaba wona seeɗa hannde ene muusi no feewi donc so en mbaytan e bilan tan de maniére taw ko bref eɗen mbawi de 2001 asfo waɗi Wourossogui balɗe 5 invité par Fouta Santé août 2001 Kaskas Demet Dounguel août 2002 Ali Wori Dondou août 2003 Thily Boubacar Kadion Belel Kelle Dimat Djeri Waalo et aussi Mbolo Biran août 2004 Oréfonde Ndiafane Diorbiwol Agnam Asnde Balla Dumga Wuro Alpha août 2005 Thiobalel Salde Juuɗe Diaɓe Souray Abdallah Baroɓe Jekel Pété Gollere septembre 2005 Fatick en mbaɗi avril 2006 extra campagne Kaolack abattoir Ndangan août 2006 Guidjilon Dondu Gawul Aliouri août 2007 Bodé Law Donnay Tareji Thiangay Thily Boubacar Madina Ndiaƴɓe août 2008 Dumga Wuro Alpha Agnam Goli Ogo Ndulmaji Nabbaji Sivol Gurjude Dioɓe Seno Palel février 2009 Rosso Mauritanie Tarza Dar Salam Thialgou Belel Urguel Wilaya août 2009 Walalde Diatar Ndiawar Juuɗe Diaɓe septembre 2010 Woudduru Wodobere et Sadel septembre 2011 Mbolo Biran Aéré Law Namarine juillet 2012 Mbao Petit Mbao
on a invité donc Pfizer avec Comeva, dirigé par Dr Ahmad Wan. Septembre 2012, Ndoulou Madi, Tcharen Boynadji. Décembre 2012 avec Fondation Servir le Sénégal, Sadel, Bokidjawe, Bakel, Sintou Garba, Sintou Bombé. Avril 2013, Salde, pour fêter les 85 ans de Cheikh Hamidou Kane, de l'aventure ambiguë. Septembre 2013, Mboyo, Ndiawar, Wassatake, Djarangir. Mai 2014, Grand Dakar. Septembre 2014, Hamad Ounare, Orkadiere, Tchempin. Décembre 2014, Chilogne, pour couvrir extra campagne. Mars 2015, Yombol, invité aussi par Comeva, parce qu'on partenaire à chaque fois. Mai 2015, Tchon, région Kafrine. Juillet 2015 aussi, extra campagne, invité par Ndouloum au féminin. Donc, donc Ndouloum au féminin. Août 2015 aussi, Gaoul, donc par Dental Souka avec Gaoul. Septembre 2015, Ndiaye Pendao, Nenet, Pete Guede, Chanchi. Octobre 2015, Aure Amadi Ounare, invité aussi par l'AERA et Redo. Décembre 2015, Aure Fondé pour l'inauguration de leur mosquée. Février 2016 aussi, par ouverture maternité sur Manon, avec aussi l'arrivée du ministre, donc on a fait une campagne là-bas. Maintenant, mai 2016, tu as Agnam Civil. Donc, Safra, elle est 54 780. Et puis, parce que le rapport est presque, le fond de 2015, aussi même chose, Yombol, Chilonien, Grand Dakar 2014, Mbao, Kaolat. Donc ça dit une fausse Adam, il y a de 70 000 presque. Donc, ça va. À ce moment-là, il y a balde, Témédère et Chapan de Dieu et de Fouta. Il y a 152 jours. Il rendait presque 365 jours. Donc, il y a 42% d'année. Donc, l'objectif qu'on a donné au président Moussa Sow, donc c'est quand même d'ici 2020 d'atteindre au moins les 365 jours. Ou bien au moins buffet, parce qu'il y a 58%. Et il y a 93 villages. Ender Fouta. Voilà, Ender Fouta, Ender Sénégal. Voilà. C'est le plan. So tawi Moussa wonko ɓeydata e cimtol ngol to banggue limode eɗen gandi kadi to banggue uɗum namdi ngaalu namdi ngaalu mi anda so tawi no wawi haalade limore en gam mi gandi kamen mbawa wiide ko ɗum tan waɗa hen kono mataw wawi kono so tawi wonko ɓeydata e cimtol ngol haade makko artude hen eyi e banggue ngaalu o ko ɗon woni mataw ko ɓeydani hen kono noon ɗon kadi min ngala tan mataw chiffre exact ni comme no wi par ce que ina waɗi ganda e nokkuji min ngala ɗum ɗo e to mi kam hedde 2015 oɗon jarano capantati e jeeɗiɗi million joni ina wayi noon wite ɓuuri par ce que sa ƴeewi chaque campagne sa ƴeewi en moyenne ina ɓuura 5 millions 6 millions wonni ya ha 8 millions 10 millions wayno cuɓlel Amadou Wat ne heewi wiide minen ko minen nawira yo saabu min min mbaɗi hen 10 millions voilà ina wawi kam entre 5 et 10 millions min mbaɗum no wiite e chaque campagne donc sika ƴeewi ko hunde mawde te won hen ni kadi eɓɓetaki ni ɗum ɗo ko fate leɗɗe ɗe tan ko fate mataw ko consommable dentaire uji ko ɗum ɗum tan ko heddi ko wayno transport o ko wayno prise en charge personnel ɗum ɗon foof waɗaka hen te ɗum ɗon foof ko won hen ni ko cotisation no wiite min mbaɗata surtout prise en charge personnel heddi ko kam ko mataw ko partenaire uji amen tan kadi ko guure ɗe gaddata ko kadi ɓuuri ko hewde ɗum kadi min eɓɓaki ɗum heew par ce que waɗa sa wiite guure ɗe no wiite wonko gaddi kono kam ɗum ina wawi wi taw ina wawi wiye taw wona e no wiyete aso yahata wona e banggue aso yahata par ce que guure ɗe kamɓe gaddata ɗum noon waɗa ça surtout depuis 2010 e nde min codata on wiyete par ce que on wiyete guure ɗe mbatti wadde participer e codugol leɗɗe nge ko ɗum waɗi minen on wiyete geɓɓata ko ɗum ɗon joni so tawi min mbawno andude beele kon joguiɓe boñ tan jooɗiɗo ɗo nokku hen haali sitani fof oɗon jaa walla won hol peeje moɗon ɗo min jarat ɗo Bocar kees haydara ala hen kono koye bawɗe tan min jahata yahata heddo balɗe ɗiɗi balɗe tati hunde foof ara lawol gotel min ngala kees ɗo min nokkata ko chaque campagne sina ara minen fof ɗumin goni ɗo komin waɓe stressé min ɗanotako min ñalto ko dogde min kirto ko dogde kono hatta so o dernier moment tan hunde so sokodi donc yala meɗo Dieu tan voilà min jooɗo ha dernier moment wonde ko ari ko ɗum ko min jahat ko min mbaɗa cotiser chaque membre waɗata cotiser omo 5000 étudiant ko 5000 min tegi ɗum so tawi gon 3e cycle walla liggotoɗo à partir de 10 000 won hen tottata 25 000 ɓeɓe 50 000 ɓeɓe 100 000 ɓeɓe ko ɓuuri ko ɗum waɗi
ko ɗon min ndewata min mbawa rendinde komin cohli ko min mbawa yaade on wiyete campagne kono ɗum min gondi kam keeso kam haydara ala ɓe sikki noon Bocar so en jurnidima ɗum feddene mi yuɓɓude yimɓe fof no gandi ko mbaɗa toon ko dewal Allah hayso yimɓe men notaki par ce que ɓe ɓuuri wawde notade koye ko ɗo amatede yimatede indi mabɓe peeñata wona ɗum ɗo ko wayni ɗum ma en dartoy hen so ɓooyi seeɗa e soyede mbaɗa erango kono haade nden hande on poti wumtude e dañde laabi ɗi ganduɗa ɗi oɗon keeɓa ndima e autonomie mon financiére nam hanki oɗon jogino des partenaire hande ɗum ɗon ustima mbiɗa sikkani aussi wonko ŋakkira ɗen to banggue laabi ha mbawen dañde yimɓe ɓe ganduɗa ɓe walla jogoɗen réseau mo ganduɗa o so tawi saaha o yonti en jooɗotako tan eɗen puggo dambude eɗen ŋakka ɗoyi effectivement kala ko ne woodi par ce que no président wiri ni hono nden ne webno avec les labos les partenaires jomin dokkiranno kono woɓe ganduɗa aussi ene noto inɗe amen des fois ko nande amen jaaha ñaagoyo tacca frontiére jaaha jeewoya ɗum ene jeeya aussi kadi ko leptin hen donc raison pour laquelle rebnaji foof gudda donc so ɗum ɓenni kadi c'est au niveau ardiɓe kadi ko nande pelle walla fonnoɓe wadde hen moƴaɓe ɓam mi sikku so ɓooyi men min garo hen donc ɓenne kadi vraiment ene ngakki seeɗa soɗum yawti kadi ko to banggue aussi ASFO donc les membres fondateurs won hen presque joni jeetake kadi so ɗum ɓenni kadi won hen presque joni e jomumen hande on mbawani koye men eyyi banko men par ce que won minen wonto min mbawa hebde mais kañumen wonto mbawi hebde donc won aroɓe ha joni mais wonɓe ganda aussi joni hunde ene ɗeɓi haddade seeɗa donc hormis komin piyata ko kalis ko walla komin mbatta ket ko komin ñagoto ko e banque yo banque ha sakket ɗo kadi village uji kadi c'est nos partenaire par ce que kamɓe kadi tottata min won hen kadi gueɗe en matière de restauration en matière d'hébergement et puis kadi eko waɗa ko heddi ko ASFO ƴeewa en traitation ministre de la santé des bons de médicaments min ƴeewa wadde foof structuré min gadda kono hunde no président ni ene mettine hamni donc c'est à la dernière minute presque de ka senior déclaration min ganda do mi anda min ganda mais hunde dal ene hamni kala ko waɗi te saabu Allah nototo ɗum e kala sa kono Moussa min mangal gartanade namdal ngal tigui rigui woni en poti so joguima duuɓi sappo e joyi eɗen gollo en poti dañande ɗum feere no eɗen guurda taw en tampani mi anda woni keɓen ndimago men autonomie financiére men taw hankkadi hayso wona kadi autonomie tan taw en jii laabi labtuɗi ceer sawo so yonti tan ko ɗo jahata ko gonga hamme ɗum noon ina jeeya e objectif uji amen domin leldi depuis 2011 2012 saabu no Bocar wini e fuɗɗode nde ha 2008 2009 2010 nden laaboji dokkan amen leɗɗe ha heew wonnoɓe ɗo ɗe idan won partenaire uji nen ɗo individuel ɓe no gaddanno ha heew a yahat tan jomum waɗanma bon da min naw ɗum ɗo noon ko erreur peut-être de gestion wonno nde min dañan ha heew kono noon ɓe mbaɗani géré mata on waɗ eyyi ɓe waɗma peut-être probléme vision seeɗa kono hatta kam ko yimɓe darino par ce que kamɓe dardi fedde nde ha daari kuuɗe ɗe foof kamɓe mbaɗi ɗum wona par manque de vision peut-être que ko ɗon tan ngakki seeɗa aɗani ɗum addi guide 2011 ɓe min ƴeew laabi en tout cas ɗomin ndewat hamin mbawa dañde autonomie financiére wonno mi puɗɗino wadde min jaaha mi puɗɗo ligguitade hunde kadi ngakka seeɗa waji ɓe ɗon wiite ndirto kadi wonnoɓe ɗo idan ɓe wonnoɓe ɗo natti ɗo wonde joni wonɓe ɗo ina wayno mataw ha hen goto mataw min puɗɗaki ligguita taw min ƴeewi ɗumen wonni puɗɗi ligguidade jafɗon haala laɓɓinata haalaɓendugo ngu ene wallannomo nguɗo laamu hayso ene walla moon ko ma caɗele mbaɗa ko noon ɗin waɗi caɗele wadde ɗin waɗi caɗele ha joni donc ɓen noon wonɓe ganduɗa min jeehin ƴeewoy ɗumen won wiyete wonɓe mbattiniri ɓe ballani ko ɗum addi ɗeɗo caɗele min e joni noon podante ha heddo ñalande ne yetto donc ka yiɗi ko ɗum ɗon yimɓe ɗum ñen ɗo anecdote uji ñen ɗo ha heewi ha yetto mbaɗɗa prométre ha yetto a yita haydara mataw wonɗo padanno yimɓe te no mbiɗani joni yimɓe ƴetta jawɗele men ne mbaɗa de soirée de gala ne mbaɗa de jawɗon jafɗon wayno ziyara mi wiyani ziyara moƴƴani kono noon kam wonko ganduɗa kadi ina ɓurti seeɗa ko cellal mbi sik sa sellani a watta ziyara sa sellani a yata unité soirée de gala ɗum noon ko won yimɓe mataw ma garten mataw min yimɓe min manki peut être mataw jaggude yimɓe tan min pooɗo on wiyete won yimɓe no mbaɗata ni kono min mbawi tan ko yaade neɗɗo min jewdi min kollit ɗumen golle amen kono so ala ko waɗi hen ala komin mbawi hen kono hatta ha joni min ƴeewa on wiyete peeje goɗɗe ko hen min goni min mbaɗi ɗo wayete on wiyete won document ji ɗi on wiyete nani ɗo wayete
peeje ha heewi donc pour hamin mbawa dañde autonomie financière min mbawde ganduɗa hitande kala a namdata ko donc on wiyete guure ɗe yo gaddu on wiyete médicament a namdata ko on wiyete transport taw koko jooɗi tan koko ɗum woni min mbaɗa diversifié donc campagne yimɓe min namno min gattuma to e campagne extra campagne wat sa min namno yimɓeɓe extra campagne uji yoɓe joɓdoctore ɓe hakke on wiyete par jour taw ko wonko min lelni donc par jour ɗum ɗon koye kees o yaha ɗum ɗon tawat ko jiiɗani campagne uji mon ndunguɗi ordinaire ɗum jiiɗani campagne ordinaire ɗum wiyete extra campagne c'est des campagnes extraordinaire ɗum ɗon fof ko pour tan hamin mbaw financièrement wonde autonome joni noon kamɓe min mbaɗa lancé un appel bon ɓe sikki c'est aussi l'occasion à tout le monde surtout autorité gonɗo joni ɗi min garta e mabɓe e woɓɓe kadi ɗo bonne volonté ɗum mbawi hen wadde hande so fuutankoɓe hande so cellani haydara garta toon ɗum noon yoɓe mballu yimɓe te ndeɗo fedde mbeɗo wawi wiide ko asfo tan woni ɗo hande fedde ganduɗa renit fuutankoɓe foof sa yi ha nder Fouta ko asfo tan woni ɗo fedde ganduɗa guila Dagana ha Bakel ko asfo tan woni ɗo fedde fuutankoɓe foof yewti Fouta boom par ce que won wonɓe fedde nde ganduɗa ko nokkuji goɗɗi Sénégal jeeya won hen jeeya France won hen jeeyaɓe Gabon won hen jeeyaɓe banggueji foof e nder Afrique ɗum noon soɓe jaggani hen janggari mimso no wawi ɗumen jollande saabu hande sa yi wayno Touba ɓen ɗon hande koye karuji climatisé jahata minen min ngala car climatisé min waɗa saha ɗum min jaaɗo on rowani oɗo on wiyete bus mo on wiyete mo namde rowani o wona tawɗen ko baali ɗum ɗo julde ne waɗa hen in ɗumin hen ha heewi hunde ɗo ficci kono hata yimɓe jaadi hen wonɓe ganduɗa meeɗa yaltu Dakar kono jeeyi hen tawi doctoreɓe mawɓe ɗum ko yarlitade tan ɗum ɗon waɗa saha ko hunde a yahata ha ɗumina ha mbaɗa espéré ha cikka on wiyete maɗum yawtu kadi duttiɗa caggal seeɗa kono actuellement kam min jottimɗo ganduɗa min mbawa ruttade caggal eyyi to banggue guuri jahtonɗe Moussa oɗo jafoɗami Bocar on belete docteur Bocar jafoɗami mata gowodira nde waɗi wiyatama docteur beele on belete e diini wuuro tan mbiyon hiko min jahata ko wuuro naggam walla on teskoto ngoɗo wuuro ala dispensaire ala case de santé ala haydara yoɗon jaha toon walla wonno noddirton jomumen ko hol noon eyyi no mbirum joni rek association kam presque ko enseigne ji jogui ɗum kono presque la plupart ko étudiant ji ɓuuri waɗ ɗum piloté woni wonɓe université joni minen no mbimnani ni nden wonno ko Podor Waalo Podor jeeri Matam Waalo Matam jeeri ha ɓoyno min guitti on encadrement joni ko Podor tan e Matam hikka min jahata Matam mo wuuri kadi min jaa Podor so min gara noon diwan min mbatta ko lancé candidature uji min mbiya aha kala jeeyaɗo e nder région de Matam ene yiiɗi asfo ara wuuro mum yo wat déposé dossier jom noon dossier wat déposé dossier noon ko 4 critères situation géographique woni holto wuurma e heeti tiƴƴe won mbar wuuro ngo koko lombini walla ɗum ko soɗon ceernoyo guure ɗe voilà situation sanitaire min ganda beele wuuro ngo no waɗi dispensaire waɗi case de santé walla effectivement dotation en médicament min ganda kadi est ce que koɓe mbawi addude to banggue leɗɗe so ɗum ɓenni kadi ko capacité d' organisation to banggue juɓɓude eyyi ɗum aussi ne waɗi important so fof noon jaggama déposama min nodda wuuro ngo ara min mbiya les étudiants là ko onon déposé kono wona onon jogui budget o nodde mawɓe ngara ça dit ko nande par exemple gourno o en jogui association de village ngara so ɓe ngari min jindira mbaɗde sanke de malate par ce que sa liiri dossier joomum ne moƴƴi ne weeli ha maayi kono joomum ko so ari on joddima voilà wona échange min jewta so waɗama ha paari min jooɗo presque fodde 3 à 4 semaines supposons min dañi fodde 5 à 6 villages après min jooɗo minen bureau asfo min mbaɗa délibération one ko way tan comme genre processus après so paɗam dossier ɓurɗo wadde valable on ƴette noon koye nder situation mum sanitaire ɓurɗo jogade situation sanitaire baɗɗo critique ko on foti ƴette manam so guuri ɗiɗi namdimo taw ngo wuuro no waɗi hôpital ngo ɗo waɗi ko case santé koto case santé ɗo jaaton eyyi kadi wuuro kadi ɗum kadi woɗɗude ngo kadi ko gon kadi ƴettede par ce que wuuro ɓattingo Wourossogui e wuuro goɗɗungo Wourossogui walla Ndioum donc ɗen guure jiida so ɗum yewti kadi capacité d' organisation aussi ne waɗi important par ce que wuuro ngo il faut ganda est ce que hango jogui pelle par ce que wuuro kadi ko ma jogo organisation wonani to banggue monto mais to banggue organisation par ce que min gari sur le terrain min bas tampude par ce que a majjani guure min furti nanodiral kadi e famodiral voilà hen sahaji ɓe juɓɓinat ɓe effectivement il y a beaucoup de réalité wufra so ɗum paari min mbaɗa délibéré waɗama délibéré nak ñande hen ko modoto ko parole goto haalata so jomum haalama mbiya min ƴettima min dokkuma e nder 72 heures mbaɗa min feedback par ce que sa ari min mbima a ƴettama ana wawi taw a ñaguiɗa ko balɗe tati min dokkuma balɗe ɗiɗi walla ñaguiɗa ko balɗe joyi min dokkuma balɗe ɗiɗi ko wota kalna kureji ma bon ɓe mbasa wadde d' accord commune kaali ko ɗum tagui min dokkuma balɗe tati
garta men hay ko téléphone aha min jikko den min jabi so dum waɗama non ha pari kadi aha ko enen liggoto ha campagne o ara kono non fittani kadi c'est continuel c'est-à-dire so wor ƴettama avant campagne aussi so min jikay gartude godde kadi vraiment ngo manki engagement wana to banque mais ça to bangue darde wongo darme so min nodduma bato arta walla ada holno min ano ada jogi autorité politique gonde caggal ma fo mum basurda parce que don enen bawa hamin mbawi wadde sanctionné parce que des fois il y a des cas comme ça ko tetele gonden wono gure nganda min dokkina par exemple fodde 5 jours wala fodde une semaine mbi aha tapper toutes les portes ñagodo yimbe fof mais quand même mi daggi tan koye baba samba jono yino ha fando ndi yittima settima ha campagne o fandim on wala do trahi dañje ko farno baba samba wala dag min bara maintenant réunion hakko mi biya onon on vous donne 2 jours mbi ne balde joy kon hanki taw don ngala ledde wawata wonde effectivement c'est à prendre à laisser donc dum don ça veut dire que cette trace comme ne wadi traçabilité surtout to bangue jetteto kadi wana hay volonté goto surtout autorité politique non ala kadi influence parce que asfo ko woni ganda association baddo autonome hamin jaani e gurde men ni min ni wadde développer ko gure kesse e ganda ni min danande indi wala surtout ça quoi Moussa adan odon badanno nguru wodo balde sappo wala balde sappo je hande arti balde nayi holko dum firtata bele dum firtata ko sago mon on puddimo dum danji manam safaro seburi ne fewi jelliti wadi évoluer ne fewi walla dum firtata ko doole ngala walla holko dum firtata ala dum firtani ko bela ciu sa fri dañam ala au contraire ciudi hande bur sohlete dum firti tan ko joni feccere amen wonnobe do be mawbe be joni e be ngala be kewani dum do et jot bu ko hewde mabbe hande ko chef de district ay won hen ni entreprise aj mabbe docteur Ibrahima Demen Souleymane Demen ay docteur Ali Bayen man garten mata pour limtude ancien président parce que ko hunde ganda mo historique ko min jetti dum am artu sed ha men après dum firti joni jotnati hewde tekede hay bokar nani haali o wi wona amen feccere amen ko étudiant ji wonbe en fin de cycle ben don aussi no kewi on wite be système LM darde jono hay goto andande uddata hay goto andande voilà taw be jogi ay parce que hay joni odo campagne garo min dirtini dum parce que 10 wonno joni wattam 12 à partir de 12 parce que wonko saabi dum ko 10 jours wonno ndena em jogino jot arti une semaine joni artin ha balde tati kon hikkat min gartum balde nay te ko min hababe ha ti dum wadi min gartum balde nay ko bokar wad dum balde tati bim bokar ka sehilab ko mo marti dum balde tati te balde nay te min sono sagam taw ko lewru bo mi badata kon non ko jotto woni kala ko dum wadi en der balde nay ne ko ma kabeda parce que won umotobe kumpentum won umotobe Ziguinchor won umotobe Matam won umotobe Dakar won umotobe Salemata ngar kawte woni ay sa umoto wada réserve ummo France ngar wayne Chantal Leveken wa sa na ni sen ngar ben don be ngala jot ko wadi ko samedi ko vendredi samedi dimanche am ki wadde ko VSD min biat dum ko dum addi min ngarti dum mite balde tati ko jot woni ko hewani te feccere hen ni dum de ma nyaako da permission ko way non ko dum addi dum don kon wana tan yidi wadum balde tati walla ustudi dum do o seeda ala so sono sala men ko lewru min badat oni walla ko buri dum walla taw chaque 2 mois 3 mois fo min jafuut voilà so tawi en duttima e to bangue condition woni gonko mon bela sikkani wonde tawde ko médecin ji garata docteur en garata ina waɗi tubakoɓe ni ummotoɓe toon yimɓe ɓe ne kulama taw so jaɓɓima on poti wadde on koye nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko mbaɗaɗi climatisé ñaama toon ko naggam bela sikkani ɗum ni to bangue ɗum ɗon wawi dognude yimɓe ɓe effectivement hamin daña ɗen caɗele surtout wajiɓe ne kula wadde min abordé ko way noon par ce que soɓe jeehi min gartan ɓe kulat mais so ɓe ngari ko nande les enquêtes de moralité min mbiyaɓe aha no cikkitton ni wona noon par ce que fedde nde e waɗi tan ko hoɓɓe ne woodi umoroɓe caggal leydi walla wonɓe ɗo taw wona e leydi he jiiya walla ɓe meeɗa ni yaade Fouta kono waɗi ɓe ganda ɓe ko Fuutankoɓe ko nande amen ko remoɓe et puis ko aynaɓe ko subalɓe ko yimɓe ganda woɓe tampere Fouta ene gandi Fouta ene gandi réalité Fuutankoɓe donc jomum ne jogo ko famɗe tottuma taw ɓuuri teddude e ko kewɗo ene jogui taw teddintama ɗum tagui en général haysino ko galleji ɗi ganda ko mahaɗi taw parani ni haysino ni pentiraka so rakama waɗi sécurité rek hamin mbawi wonde hen en général min ƴettere ko nande cuutere walla cuuɗe nayyi min tottum sukaɓe rewɓe
so nayi hamin jogui par exemple hoɓɓe taw ko ganduɗa meeɗa yadde Fouta aussi ko hoɓɓe amen ko hoɓɓe mabɓe ɓe mbayi dans de bonnes conditions kono ko nande heddi e goɓaso foof en général so jammari jominen mbawi wadde neddage walla mbaala e posaji tokosi e koye noon donc ça dit mettre les gens dans de bonnes conditions ko hunde yo wattan vraiment yo simple et puis hayto bang hayni to banggue ñamde to min mbiyaɓe ni wona gayi wona jawɗi ça dit ko jomum watta ni e dépense ɓutuɗo ko yo wat ɗum e médicament ji ɓuuri wadde importance l'essentiel ko yo won tan repas ordinaire kassari hirande e bottari cuuɗɗi c'est pas exigeant l'essentiel ko yo heew tan taroɗɗe so jomum pini subaka law par ce que mbawi finde law loto law nder 8 heures 9 heures jomumen jaaha liggoyo par ce que koye école aji min cafrata et puis kadi koye dispensaire uji souvent école o donc ene foti wadde ɓe pina law gasso law loto law gasso law jaaha law donc c'est ça voilà. Moussa to banggue ma en gar joni joni e guuride paaɗen nde kono min jinno kadi andude to banggue guuride jahten ɗe foof ɓen gandi ko ɓuuri sohlede ko e no pamirmi ni ko ma on daroy leɗɗe onon kono jomumen kañumen en poti kadi daroyde leɗɗe saabu ɓoyde mon wuuro e walla wasde mon ɓoyde wuuro fawi ko e leɗɗe ɗi jogui ɗon nde somi faami eno wirini tigui rigui ko gonga ma a faami no fewi nane en kalino ɗo critére uji pour suɓade guure ɗe en kaali situation sanitaire en kaali situation géographique en kaali capacité d'organisation mais waɗi capacité de dotation en médicament saabu joni ni ina wayni ni on ɗon critére ɓuuri on wiyete wonde hoorejo saabu hande ko minen tan komin gaddata ko yonata nani en kalini ɗum ha jusqu'en 2008 jusqu'en 2009 nden laboratoire uji totan ha heew nden partenaire uji ɗo totan ha heew village uji ɗi guuri ɗe ɗe gaddano tan mataw ko fate ñamde e hébergement woni nokku ɗon wiyete ɗo min goni hamin garto gayde heddi ko fof asko adana kono joni ɗum ɗo fof natti joni noon haade amen tan dartinde ɗum niyet min keɓɓiti min mbi joni guuri ɗe yo mbaɗ feere ɓe mbaɗ participé hen holno ɓe mbaɗata hen participé ko capacité de dotation en médicament on ɗon woni critére numéro 1 e joni wuuro foof pratiquement ko kam ɗarata médicament minen mamin gaddu médicament kono yonata par ce que koye guuri ɗo min jahata hen ni peccat ɗum somin dañi valeur 5 millions koye wiyete no wiyete koye guuri ɗo min peccat ɗum so tawi 500 mille dañi koye guuri ɗo min peccat ɗum wuuro no wawi addude médicament foof ine ɓeydo ɗuminde amen hamin mbawa yaade toon vraiment ko on o critére actuellement woni ɗo mi hatta noon ndemin kaaɓe min mbawa wonde donc autonome financièrement min mbawa ƴettude ɗum no foof par ce que a wawi wiide aɗa walla neɗɗo ha par kadi aɗa namna ɗum kadi wonko par ce que hay transport mbaɗati hen maɓe mbaɗata hen participé par ce que min gañto ko jooɗade ha won nokku min jotto ɗon transport ala non ɗum waɗi guila début o min kaldete mabɓe hay transport ɓe mbaɗata participé donc ko ɗum ɗon tan woni ɗon mi heddo e ma haade mi ruttade e gayet joni hikka on mbaɗi erago e nder diwan Matam jiiɗi andude taw waro est ce que won guuri notiɗe moon so won guuri notiɗe moon e ndem ɗen ɗon guuri holɗen guuri cuɓi ɗon yaade eyyi hikku komin dañi ko Matam mi aɗum dañi nde min mbaɗi erago ngo min mbaɗi on wiyete publié pour appel à candidature o iɗi wadde déposé ko on wiyete guuri tati yaha ɓoye guuri ɗen gara par goto on wiyete ina garda donc on wiyete par goto goto ha woni jeetato ha woni donc guuri jeetati min dartini ɗon min mbi hanti min fuɗo ɓurto kono hayde min dartiti nde e nder onon semaine ma won guuri sappo après nodditi amen kadi min personnellement noddi kam mbi kam komi yiiɗi wadde organisé mbima hanti kam min mbawa ɗumin par ce que minen min jottirino ko ɗum min jottirino ko ma on wiyete ɗeɗo guuri fof mbaɗ déposé e nder guuri wuɗɗi ɗon noon min mbaɗi retenir pour le moment min mbi oɗo min mbaɗa hen enquête de moralité min mbawa yaade e nder guuri jeetati ɗe joni min jooɗo min mbaɗa ko wiyete ko donc audition min keɗo guuri ɗe goto foof holko wawi wadde goto foof holko woni fanare mum min cuuɓa guuri joyyi ɗe ɗum addi min cuuɓi hen on wiyete guuri joyyi ha nder on wiyete guuri joyyi ɗe komin soowe min ummito min piito min piiga kono won hen mbiyete on wiyete guuri ɗiɗi walla guuri tati min mbi kadi min mbawa guuri jeetati mbaɗa on wiyete déposé min cuuɓa on wiyete guuri tati min goppa ɗo on wiyete guuri joyyi ina habni seeɗa ko bawal amen woni ko on wiyete yettaki toon kono hatta min cuuɓi hikka ɗon ko guuri joyyi guuri ɗe ko Agnam woni Agnam naaɓe fof ɗum woni wiyete guuri Agnam fof Wuro Alpha ɗum Wuro Alpha Guijilon Seno Palel e Guddude Nduwen donc ko ɗeɗo guuri min cuuɓi keddiɗe noon kam par ce que min jogui on wiyete jaɓɓal kesal min mbi ko hikko ina wawi min mbaɗa au mois de décembre par ce que min jiiɗi wartu wadde o août walla septembre et décembre ɓeɓe parano août septembre ɓe fof so paari décembre
min mbawrata toon kono ɗum fof min garto he ɗum ɗon Bocar docteur Bocar joni joni ɗo ko holko patɗon e ɗe guri holko patɗon e maɓɓe aɗana huccite maɓɓe raalde maɓɓe holko patɗon e maɓɓe pade maɓɓe ko capacité d' organisation surtout yoɓe juɓɓin gueɗe juɓɓin gueɗe maɓɓe par ce que kala ko jiɗɗa hunde il faut waɗa organisation ko pelle ɗe mbawi jogade caravane uji médical ɗi woni gonɗe caggal e gonɗe kadi e gonɗe furɗe surtout kadi gonɗe furɗe kadi yo mbaɗi impliqué kadi acteur aji santé gonɗe toon ɗi par ce que kamɓe goni jaatigueɓe amen somin gari ICP chef de poste o médecin chef de district o kamɓe foof par ce que min gari sous préfet gouverneur ji fof ko awɓe donc yoɓen kolliɗ ɓen kadi minen déjà min mbaɗi courrier amen min neldi en nocturno ASFO par ce que min mbataw min kalamɓe kamɓene kadi on nodde village ɓe mbaɗi impliqué ɗum ene jaa e ko wallata wuuro ngo so ɗum ɓenni kadi surtout ko côté parrainage to parrainage ene weeli ha maayi une activité mais ko fate campagne kadi hay so jomum mbaɗi ni parrainé neɗɗo goto yo ƴeew vraiment yettade wuuro foof par ce que ɗum ene jaa eko bonnata caravane sa oppi hunma fof a waɗi ɗum e neɗɗo goto on ala dernière minute so waɗima trahi donc gueɗe ɗe kawnata no fewi surtout côté médicament ji to surtout no président haalde ni ɗum ene jeeyani ko yiɗi min changer de programme ASFO ɗo e ɓoyta han kadi watta han ko campagne ciblée wata wadde campagne de masse c'est-à-dire campagne on va juste pour faire dépistage min garta par ce que hankkadi min jii médicament ji puɗɗima dañde donc probléme par rapport e ASFO ministère so rokkiri so ɓurti so heewi ko 400 000 500 000 donc et puis kadi médicament hay so nanayi e nder wuuro mbemɓe 3 millions e nder 3 jours par ce que ɓe ɗo ko windoɓe ko waɗɓe prescrire ko rokkoɓe poɗɗe donc wuuro fof so dañi fodde tawdana wi yoɓetaki ñawɗamo ñawani fof voilà 25 personnes yimɓe garat et puis min gana des porteurs de malade yomin gara porté malade taw haydara gonani ɗum fof déjà nous avons des organisateurs sur le terrain donc gurde so tawde ɓe mbaɗi organisé hakkude mabɓe vraiment ɓe pelliti hunde nde donc yahat lawol joni e ɗeɗo guure ko ɗe piɓɗen yaade eɗen piiɓi wadde toon ɗeɗo balɗe a haali holko patɗon e maɓɓe pour ɓuuri tengtude ndi ko juɓɓude ndi e leɗɗe ɗe kono kadi gaga ɗum hol jogorɓe yaade jiɗmi wiide ko beele nawa toon tan ko safroɓe deedi musoji hol jogorɓe yaade yihol toon ɓe ko équipe ASFO timmuɗo ko équipe o ko hôpital tan ko hôpital te wona bon hôpital mawɗo watto ko généraliste uji watto ko pédiatre uji ma waɗa chirurgien dentiste ma waɗa pharmacien ji woni rokkoɓe leɗɗe ɓe ma waɗa cardiologue uji inchallah ma waɗa kadi infirmier ji mami arta ɗon saabu infirmier ji ɗi ɓe min jiiɗi wadde kadi campagne uji hono wiyete downude sukaɓe eyyi ko on wiyete ko erango e faade ICP ji ɗi woni infirmier ji gonɗi toon e poste uji guuri ɗeɗo par ce que min goni toon balɗe nayyi sa duhni cukalel wawa ɗon on wiyete sellude e balɗe nayyi ko kamɓe ƴetta relais o c'est à dire que après kamɓe mbaɗata on wiyete pensement ji ɗi eyyi ɗum ɗon no jeeya hen ɗum ko infirmier ji ina waɗi kadi coordonnateur woni kamɓe jogoto jokkodiral ngal hakkude ASFO e yimɓe wuuro ngo kala ko fewnte hen ɗum ɗon ko organisateur uji donc wiyete voilà ma waɗa kadi holɗum kadi ma en mbaɗa kadi des projections de film woni sur donc certaines maladies woni ɗum ko on wiyete hirjun e maladie ji wayno hypertension en wayno diabète en wayno fistule en wayno paludisme ene wayno hay so joni ustima kam ha joni heddi toon wayno sida en e goɗɗe goɗɗe ɗum ɗon ko film aji en pulaar min mbaɗa ɗum min mbaɗa projection yimɓe jeeɓa ji so pamani docteur ni ɗon jooɗi ɓe namno on famille ɗumen ɗum ɗon min mbaɗa déplacé ko hôpital tan yahat toon ko hôpital tan ɗo ni hay psychologue uji par ce que organisation ɗi ko psychologue uji kamɓe mbaɗata organisé kamɓe mbaɗata foof donc ɗum ɗon foof ko noon ko ɓeeɗo yimɓe ɓe gandi nawde toon voilà ma won hakke noon hedde capanɗe jeegom e joyi walla capanɗe jeeɗiɗi neɗɗo kono minen foof min jahata e wuuro woto min peccot voilà min peccot no pamoro tan ko noon mi Bocar ɗeɗo guuri joyi firti han kadi ko ɗe kam ko wawi wonde fof kono yahoɓe tan walla alay saago laaɓa on tigui rigui ɓe paari jaɓɓade on to banggue leɗɗe to banggue foof jimi wiide ko beele oɗon mbawi joɗade ha dernier moment wuuro ngo ɗo ko namdin ɗon ko waɗani ɗum itton ɗum hay son mbattani ɗon wuuro eyyi par ce que sa yi ko tagami surtout changeude ko respect wuuro ngo par rapport wuuro keddiɗe par exemple minen joni chaque samedi min mbaɗa bato université gurɗe fof garata kono won wuuro won gurɗe ganduɗa ɓe cikkata wonko ɓe jogui ɓe mbasa arde notorade batuɗi somin jaa kadi de démarche kadi ɓe mbasa kadi arde wadde ɗum ɗo ɗum déjà woni ko jeeyete e ko ittata min gurɗe jomumen saaha sakket ɗo
mbasa arde walla hay sunno so ngari wana non so dum benni kadi déjà kala wuro jogi go budget médicament haso min gandi hewani amin mbayi wiide aha ko dum don jogida joni ar ngodo wuro en jogi dum do henna sibu Allah war wat fere totta ngodo wuro hay soko nyalawma parce que be do jogi men walla so min pecci podde kadi kambe ko be gaddi ko wadama évoluer amin gandi so min jimi amin gandi ngodo wuro go watta maintenir fodde 72 heures maximum ko 48 heures donc min gitta so dum yawti dum tagi agnam président mi haltmi arten kadi pore agnam rokka ko balde nayi maintenant gorkidi fof ko baldi donc ça dit qu'il y aura 3 équipes maintenant one équipe bono sur place agnam mais fritani aussi que agnam ha joni c'est maintenu entre temps so tawi min gandi be daraki walla min gandi gorkidi ɓuura darade min batta batu kadi min change parce que minen ko wana so min ngari ngiran wana ngiron nat tan so min ngari dungol fa wana dungu tan so min ngari ser wana sen tan walla agnam walla gujundebe ça dit ko gurtari de min ƴewta so min gandi an médicament ma en joni ko min gadda ko ɓurti en heewi min gandi an ma wuro ma nafe ma nafurma kadi guri tarde kadi ma naf ɗumen ɗum tagi min guitta balɗe ɗe min mbimi aha a wawa jogade on capacité par ce que poɗɗe gasi tan koye ngulat par ce que yimɓe aroɓe safaraɓe ɓe commission nguli ɓe gartata koye organisateur ɗi donc ko probléme wonta donc minen min jiiɗa ɓe daña probléme hakkude maɓɓe goɓe par ce que minen komin yahoɓe noon ko kamɓe poti min pour wadde conserver hakkude maɓɓe donc ICP de poste aussi vraiment kamɓe hamin ñagoɓe kadi vraiment no ɓe mbawir kadi wadde participer ɗiɗo activité ji parce que suivi o kam battum réglé so min gaddi par exemple un cardiologue walla goɗɗo walla un diabétologue so tawi waɗi énuméré des cas minen ko troisième batturen le suivi ko kanko mbiya aha oɗo mo jogui risque wat fait toppirɗamo maintenant kanko o ƴeewa vraiment peeje nde wawi walli jum waɗa ɗum référé wuro alpha wonno Wourossogui walla waɗa ɗum référé Ndioum walla Bengoɓe même côté circoncision foof c'est la même chose voilà gartine to banggue balle ɗe par ce que alay saago dippen ɗon seeɗa par ce que gollal banggal ni ngal ganduɗa ngal ko derugal Allah moni foof no foti farnarade jeeɓe hen walla wadde hen junggo mum beela e nder campagne mon jawtuma nawle mon jabto namal ngal ha ɗo beela kam won yimɓe ganduɗa ɓe ko teskinɓe daariɓe hen alay saago ɓe kaale gam hirjinde wonɓe ɓe daraki ɓe hen mbawa darade effectivement ɗon vraiment ko sotoften no feewi par ce que surtout minen asfo yimɓe wa temps président haali temps PDS koɓe manteteɓe PDS kam vraiment temps PDS men ballanno non temps PDS so min jaaha Ndioum ɓe gondaka so min jaaha Podor ɓe gondaka kono arɓe joni ɓe so tawi jahata ko Podor a ari e wonɓe Matam ma aha jeewa Matam oɗon nden bawno Sada Ndiaye ni ko membre chaque année cotisate carte makko cotisate Elage Kane Diallo les guet cotisatno so cotisat pari kadi min garta kadi men kadi somin jaa campagne des bons d'essence et puis ko yimɓe ganda faminoɓe nden ɓe gonda ko komin gara joni noon faade nde paaɗe Mamadou Dia voilà nde makki ari nde presque min dañi tan koto partenaire ko genre APR ko seeɗa ko nande monsieur Mamadou Dia SDE monsieur Mamadou Deset e oɗo monsieur Maham Diallo en cas témoin déjà nde jahaten mboyo nde o totti en bus aller retour avec consommation chauffeur et transport chauffeur et carburant o hay ɓe garti monsieur Amadou Samba Kane de la LONASE rawande nde min jaharde rokkimi presque 2,5 millions ɗumaɓe jaaɗon walla wona min jawru mabɓe kono kanko nde soodi nde o wi voilà mi totti on maintenant yo as fof feccum maintenant min pecci ɗum gori kewɗe presque y avait Thiampeng y avait quelques villages encore horko jeere Hamadou Mare presque guri kewɗen hen fecca ko ɓen tan min jogui mbimami ndo henna wawɓe wallude min e nder hen mais ko heddiɓe sa jomin kala gaɗa ɗumen gaddatma ko plan B c'est quoi liggoɗen mais nominen noon min mbaɗani politique walla jomum wiya a ƴetti 5 villages joni est ce que ɓuura no wawi hejjande min mbiya aha ɗum ko candidature somin garti noon noddamin min gar wuro ma kono oɗo saaha a wawata wiide aɗa jeehen walla yuma ya ƴeewoy sa dañi garta sa dañani kadi garta joni ɗum tagui hamin gueero pour le moment surtout autorité ji Podor ɓe par ce que ɓen min ɓuuri fiftinde d' abord Matam c'est vrai ɓe wona ɓe balla kono caggal ɗiɗo ɓe litnoɓe mi jiri ndentiɗo aussi docteur Bocara Mamadou Daf de Seno Palel onne kadi vraiment tina e gollaɓe ne wayni ko membre ni e amen donc à part ɓen ɗiɗo Matam presque ton ko out so ɗum ɓenni kadi ko par rapport Podor so mbayi évoluer partenaire uji Podor ɓuri wawde wallude min e partenaire uji Matam ɗon kadi il faut que les gens soulignent ça et puis kadi wonata Podor tan min jahata
il faut dépendre pourtant hamin jettobe hamin kala kono kala ligdamen en général ko partenariat wonta dum tay ko nande vraiment Amadou Kane Diallo en kayum nani nande monsieur Djibi Mbaye maire de Pété et odo monsieur Cheikh Oumar Sy et Kaladio ben vraiment Cheikh Oumar Anne oui donc et monsieur Kaladio nade Elage Abdoul Elman Dia hamin ñaagi vraiment aussi parce que be nati contact avec mabbe be ballumin surtout et côté odon gère de vraiment en ressources pour be ballamin vraiment belle association ya mais pas ma association wana association politique mais association vraiment ko aide humanitaire so min garti aide humanitaire voilà c'est ay yidi min mbayanma organiser les 112 heures il y a pas de problème on peut le faire mais aussi dans régular ta wana politique wana haydara c'est ça Moussa ik kadi mbaton dillini sababu on jehe yimbe be ko jaadon ko do belon puddi dañje ko biyata éco favorable ko wala modon jogidda mawde yimbe walla ha joni kon werlibe cabal non don cabbi ha joni hambe mami surprendre seeda ha joni haydar do min jarte do haydar min dañani taw so wona fuddi wadde cotiser e minen membre asso kon heddibe do min nawno letruji de wala demande uji partenariat wala soutien fof ala hen ko arti taw te hay ko wada cotiser ko nen ko didi wala tato te dum non kam ma taw wite wadan organiser campagne donc kadi ko occasion kadi pour namnade que surtout membre uji di wonnobe do idan be fewjumbe do fedde be yo mbad feere be jeejo do e be mbaawi dum be jeejo tagal e be mbaawi dum hay so mbadan participer e campagne o physiquement be garani yo war ko mbad participer financièrement wala ko heddi anani wobbe kadi nendo yimbe kadi nendo yete momin to min mbad déposer soutien amen demande uji amen ben kadi yo mbad feere kadi gilo joni woddo jijem parce que heddi hen tan ko 2 semaines bol heddi hen donc so aran joni ala ko gasata parce que transport ma réglé et ledde ma réglé manquement dum faut donc ma réglé donc ko occasion pour vraiment donc namnade yimbe yo mbad hen juudi men gilo joni do min jarata to bangi jokkodiral mon e gure dene holto yarat ofna rew lawol et gure de comme d'habitude tous les samedis hamba réunion kadi Amadou Ndiade ala do docteur Ndiade kanko gère plan logistique woni affaire campagne kanko presque topti dum donc presque chaque jour avec notre en contact jomé ndiar kadi souvent jomé kadi sen bada kadi démarche uji au niveau des sociétés politiques wala au niveau des bailleurs de notre un élément asfo ara wonde mabbe mais tout compte fait aussi yobe ngar réunion ngaji samedi di surtout donc fof presque ko yengoni kono pour le moment ça va quoi Moussa Thiabel ɓurɗo mawnude e nder gueɗe men ko organisation juɓɓude ndi mi gasa taw onon aroɓe on ngala caɗele mone moon foof ne andi ko foti wadde ɗo foti wadde eno foti waɗirde kono tawa guure ɗe tawiɗon no on cikkirano ko hen sahaji guure men eɗen gandi wuuro foof nana waɗi fitinel toksil tan de détail tan tokoso yimɓe ɗirta ɗum tan ha wonta fitinal manggal tawde koye ɓe ɓe jippi minen min garata e ɓe ɗiɗi hen sahaji ko tawde wiyama ala jobdi tan celluɗo mbo sellani ñawɗe oɗo fof ngor tati hen sahaji ina wayno ɗum ko mawɓe ɗum ko sukaɓe ɗum ko rewɓe ɗum ko sowiɓe to banggue organisation holko patɗon e guure ɗe tigui rigui rigui a haali ɗum hamme organisation kam yonata te surtout enen ɓaleɓe ha tengti e fuutankoɓe eɗen keeɗi ɗon calliɗi surtout e guure ɗon hakkude guure ɗe ko wiyete ko les frères ennemis ina heewi guure ɗo min garata Amadou watni heeɗi ɗum haalde nomi safroɓe gonta sernoɓe goppa no wiyete ɗo gonɗa aɗa safro itta blouse ma gona e sernude yimɓe ina heewi no wiyete e guure men ɗum noon ko probléme organisation e mabɓe anani ko heddi ko ni kadi sa ari toon e organisation kadi aɗa yii kadi wiye kaari ko on wiyete oɗo ko ngoɗo wuuro ummi ko oɗo iddotoɗo heede way ni watini yimɓe kadi keɓɗon kadi wona fiyonde ɗon wiyete liste aji organisation goɗɗo kadi sa yettim toon waɗ saha wonde min jawano wuuro min ummi ɗo heede e 9 heures du matin min jotti toon 1 heure du matin min jotti ala jaɓɓiɗo amen min jeyani hay goto goo so neɗɗo jaɓɓamin kam 1 heure du matin 1 heure du matin min jaɓɓako won min gardu noon jeeya wuuro ngo majjiɗo amen e min jaɓɓaka min ganda ɗo min kucci min nawa e nokku goto nokku min mbaɗi feere kam min dañi ɗum tan sekko cekkal min berti ni sekko no wiyete matam naɓe ni eyyi daago min berti minen worɓe goto foof ƴetti sac mum tan afli leeli hen rewɓe min mbaɗi feere hamin lijjiɗi ɗon matla goto rewɓe koɓe tata men tan nayi gonno ɓen kam min mbaɗi an wiyete e matla o ɓe leeli ɗon heddi minen min goni ɗon ha weeti hay hirani min tawani ɗon ala ko min tawi ɗon minen min namnakimo ya waɗana men ko on wiyete hirande moƴƴere walla on wiyete nde ɗuminani min namnakimo lix kono noon kam sa ari toon an waɗi organisé jaɓ amin mbiya men ko ɗo jippot ɗon
ko ɗo jarton ko ɗo lelat ɗon hayso ko daago gon ɗon wiyatan amen kam mbiya amen ko ɗo nafi amen de ko won gonnoɗe amen no jeeya on wiyete yummunen ɗon à 2 kilomètres on ɗon no weyti nde on wi amen ngare on wiyete galle amen on ƴitta amen nawi amen toon ñande fof no min umme toon min joola e oto min gara wuuro wongo min cafo ɗo min ɗuttoto ani ɗum noon ko probléme organisation ko heddi ko no mbiɗa ni yimɓe watta arat toon mbima ɗeɗo leɗɗe onon ko addi mon ɗo ko sakkude yimɓe fof pour que aɗon ƴetta ɓeɗo oɗon goppa ɓeɗo a wawa sakkude kadi yimɓe fof a wawa a wawa heddo noon kadi min gona e kadi foɗodire ɗo noon kadi à gauche à droite yani ɗum ɗon kadi ko caɗele donc ɗum ɗon kadi ɓe namno guure ɗe ɗiɗi noon wiyete ɓe daren surtout elwaɓe wawi windude ɓe étudiant ji ɗi so nden yonti yoɓe ƴeew saluji classe uji kewɗi ɓe darno toon sala fof yimɓe ɗiɗi hay soko yimɓe ɗiɗi ɓe mbaɗa liste kala garɗo ɗiɗi arde yo windu ala wiide ko oɗo ko miñam oɗo ko mawnam oɗo ko yayam oɗo ko ngoɗo wurummi oɗo jeeyaka ɗo yoɓe mbintu par ce que minen yimɓe fof min min par ce que hay nder enquête de moralité min jiiɗa yaade toon au lieu aɗa saf aɗa ɓeyda caɗele joni so en garti e hankkadi gonɗen koye hojomaji joyi battidiɗi ɗi min jinno so tawi won erago ngo joguiɗa faade e guila yuɓɓinoɓe ɓe hay fotɓe wallude on to banggue ko oɗon jaara e gam walloyde miskineɓe e safaruji ɗi woodi eragam d' abord en premier lieu ko aux anciens membres de l'ASFO yoɓe gandu koɓe puɗɗino ko ha ari ɗo vraiment yoɓe mbat feere kadi ɓe garta ɓe jagga hen no feewi so ɗum ɓenni kadi mboɗo ɓeydo kadi wadde remercier bureau joni o surtout sukaɓe arɓe joni ɓe hesɓe wonɓe hen ɓe franchement ɓe mbaɗi min séjour no feewi sont des porteurs de projet ɗum no waɗi fayida voilà porteur projet ganda ko sukaɓe ganda hay sa ari baro ni wonat ni a anda ɗumen ça dit que vraiment kesum ari joni ko min tan ancien ji ɗi poti arde kadi vraiment nangga hen ɓe mbiya yoɓe gara so ɗum ɓenni ko autorité ji Matam jimmi haaldude caravane watte ko région de Matam min ɓooyi arde Matam guila 2001 gila président Macky Sall ari ɗo ha joni min donki vraiment dañde mon dame oɗo caravane yo won damal ASFO pamon kadi ASFO vraiment won ɗo ko fuutankoɓe fof mbaɗon feere mbaɗon hen balle mon Matam nan e Podor naɓe fof calminama et puis oɗon ñaaga ballal donc mi waynoro mi salmini kadi pelle gonɗe université ko nande Cremen dental UCADEN dental Dande Maayo en ASFO fedde addumi ɗo nde vraiment calminam donc Fat Podor et voilà donc peut-être des fois calminam no fewi et puis kadi mbaɗa remercier spécialement donc prési donc yo tinno eko woni ko par ce que kanko woni hande transition c'est le premier président donc issu de notre corps taw wona e corps médical donc aussi ko chapeau journaliste donc de profession donc vraiment chapeau donc ɗum ɓenni donc mi salmini donc dendagal wuddurna foof kalto mbawi wonde e duunde Baba Adama donc on calminama on juurama on jettama donc mi yetti Allah mi yettim aussi an monsieur Hameli en tant que aussi partenaire ASFO kadi en tant que aussi acteur de la caravane médicale de Mboyo 2013 vraiment nde min gari nde a yoni a fewni et puis kadi vraiment a waɗi foof chapeau vraiment ASFO ne weltini on kadi ne weltini kadi dendagal Mboyanaɓe merci jarama fa so tawi min dañani wadde komin jinno ko wadde min ɗon ko ɗum wadde Moussa en gari ha e hojomaji battidiɗi so won ko joguiɗa haalde ko fayi arde perspective e rangue fof eyyi mais aray d' abord perspective uji ɗi ko firtan ko min jogui jaɓɓe keese mbimin jiiɗi waylude hunde kono noon kam wona waylude consultation ngaji par ce que objectif aji d' abord ko consultation wadde donc hirju woni yimɓe won hen on monsieur Ñabouli e wadde ko wiyete ko plaidoyer woni hollude laamu ngu hollude bayruji ko guure ɗe ina cohli ɗum ɗo ko ɗiɗo Ñabouli goni toon ɗum ɗo mimin mbaɗ ɗum par ce que nene rapport uji amen kadi ko heddi ko mimin jiiɗi kadi campagne min mbaɗ ɗum démultiplier mi wiɗo joni mamin mbaɗa ɗo août walla septembre min jiiɗi wadde kadi on wiyete au mois d' octobre mimin jiiɗi kadi yiilade un bureau de liaison ɗo e Dakar kam ina ɗiɓi tidde seeɗa wonno ko location e fof mais au moins e nder Fouta wayno Wourossogui ko walla wayno Djoum min ƴeew tan wuuro ganduɗa ɓurgo tan ganduɗa fewjitade e occasion kadi e namnade maire uji wuuro wiyete ɗen ɗon guuri yo balla men e on projet min mbaɗa toon un bureau de liaison taw y aura quelqu'un là-bas donc permanemment ina waɗa tout ce qui est donc archive tout ce qui est administration tout ce qui est en tout cas donc coordination ɗum ko jaɓal amen wiyete kesal ngal jeeya min jiiɗi kadi wattude e surtout e ziaruji mawɗi wayen ziara ɗum ɓoyto on wiyete e galle Cheikh Oumar Foutiyou Tall woni ziara ceerno Mountaga en eyyi mbullugo o mbo Samas o mbo Dakar dental Médina Gounass o également min jiiɗi ɗum ko heddi ko mi waɗa remercier kadi dokka kam mi waɗa remercier jeune uji mbiyataɗi ko wayno docteur Baba Sow en wayno docteur Khouja en wayno Aliou Diallo
docteur Aliou Diallo o waɗi soutenir donc ñandede min jettamo vraiment donc yo Allah hokku ɗum ko yiɗi ko min jetta également association ngaji kewɗi wayno ndulumo féminin ko rewɓe ndulumaji naɓe wonɓe France min mbaddi golle payidinde koɓe dariɓe e ɓen noon kadi min jetta ɗumen e rewɓe donc wudurnaɓe ko heddi ko min hokkam mi salmini Koureyjam salmini hen kajonaɓe foof salmini hen cité seytonaɓe mi salmini hen Thiaroye naɓe mi salmini hen kala jeeɗo oɗon hamɓe mbeɗa yettuma kadi par ce que aɗa dariri wuuro ngo aɗa darini unité leñol ngol te neɗɗo kadi baɗɗo modeste te ɗum noon ɓe sikki c'est important ko heddi ko Allah jarama on jarama yoɓe jagge fedde nde par ce que fedde nde ko fedde Fuutankoɓe foof fedde nde ko fedde Sénégal foof voilà musidɓe tedduɓe moɗo sikki woni beelammo mawɗo e jaɓaɗo ɓeɗo sukaɓe to banggue duuɓi kono noon joguiɓe jiyanɓe ɗe ganduɗa ɗe ko lugge ɗe ganduɗa ɗe mone min foof no so yii koɓe umani ko tan no foti wiide ɗum ko min jeeyi waɗa hen junggo mum won noon koɓe kaali ɗo ko hunde lamde ceer woni koɓe dañatno hanki e laamu ɓennungu ɓe natti ɗum dañde e laamuji hannde on udditat dammuɗe moon on udditat dammuɗe moon jiyon yimɓeɓe ɓuuri tengtude jiyon nafoɓe miskineɓe ɓe to banggue safaro janggo ko onon cohloytaɓe son gaare mabɓe ɓe cellani walla ɓe nettiɗo wonde ɗum ɗon firti ko dañoɓe caɗele nden noon ɓeɓe ganduɗa ɓe ko yahawɓe ne cafroyaɓe ɓen poti wonde ni ko partenaire uji moon gadani ɗum noon kala ɗo maire wawi wonde tawa yi nokkuma ina yeehe waɗa feere udditanɗa ɓeɗo sukaɓe waɗa feere noɓe jettoroma waɗa feere kadi no aɗa walliraɓe no ballirta ni nokkuji goɗɗi to banggue hollirde hoore mum yo indam ya en wallir noon yimɓe waɗiroɓe saabu Allah safroɓe miskineɓe ɗum woni eran gonɗa ngo pattamla mewo ngo potmi wadde mboɗo sikki kamɓe wonkoɓe kaali ɗo ko hunde wonde fayida kono kadi ina moƴƴi ɓe ganduɗa ɓe wadɓe ɓe kaalen mbo waɗani foof ina wayno mum ɗum noon no moƴƴi hen ene jetti 2STV mo ganduɗa kala nde saaha o yonti ine rokkaɓe gueɗal kamɓe nde ɓe gaara ɓe kaala ɗo saabu ine wayde ko joom wallude miskineɓe ɓuuri tengtude wonɓe e nder Fouta yo en daara hen hakke bawɗe men gam wallide ɗumen ɗum noon ko ɗo min tonganto e nder ndeɗo tonggode temeɗɗe ɗiɗi e jeenayyi yewtere moon ngaalu yo Allah rokku en hawrude yantere arore jarama Bonne chance.